Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men ekko masɗe Pular. Allah wallino on noon on kollama ba o no masirte to bange A, on kollama ba o no masirte to bange I, on kollama ba o no masirte to bange E, on kollama ba o no masirte to bange O. Hande heddi ko gotal no masirte bange U. Hankadi wona on timmini ba ko jangete e ba e hewde ko ɗon haaɗi. Hankadi kalɗo ba winda masa on jangani gandon ko ɗeɗo mon alluɗe 5 goni ɗiggani to mum to. Ɗo ko ekko bindol mbiyeɗon jangoton, to on jangino on gandino, ɗo ko kadi jangon no windirte so ɗon binda. Wadde joni noon natinen jangde, garen kadi gadden refto gaynen puɗɗen jangude. Ɗo gaccirno ɗon bo, ob, ob, bob, bob. Ɗum ɗo woni ko fate o. Ɗo ɗiggi garen noon momten ɗum mbawen dañde keɗen masa. Itten o ha laaɓa, itten oɗo o, itten oɗo o, itten oɗo o, itten kadi oɗo o gasi. Kadi en garten noon e mase. Tawde en gandi masɗe jalti, wadde lomtan maskal lomto, wadde hande ko U naati hen. Mbiyen bo ɗo garen pooɗen mbiyen ay boo gasi, bo ɗo noon ko maskal adi arde mbiyen ub, ɗo ko podgal ub gasi. Ɗo lombo mbiyen bub, ɗo pooɗen mbiyen bub gasi. Ari ardi bo hakkunde ub sara bob ari ardi ɗo ko masete u gasi. Hankadi ba masitaɗo u ɗo haaɗi. Wotan ko bu ub bub ɗo haaɗi, tatten haaɗi. Gadano ko bu e bu, hakkunde ub tataɓijo bub ɗa masgal ngal heeda yeeso, masgal ngal ado arde ngal lombo ɗo haaɗi. Ma adima, ma woni yeeso kay, walla woni caggal, walla lombo, ni masirte tan. Akula kala ngal jangata ni masirte. Hankadi Allah walli on kollama no A o masirte, on kollama no I o masirte, on kollama E o no masirte, on kollama O no masirte, o woni U ɗo haaɗi. Taskede on mbiyano masɗe Pulaar ko 5, ko A, I, E, O, U. Wadde waa ɓurdu 5. Ɗin 5 noon kanje ko ɗo to natata. Akkulal kala ngal ƴettuɗa waɗiɗi ngal naani foftina hoore ma. Ƴetta bu ub bu, walla itta U o nanna I, walla itta masɗe nanna masɗe geɗe ɗe. Kono ɓurani 5 kam, ɓurani A, walla I, walla I, walla E, walla E, walla O, walla O, walla U, walla U. Ɗum woni masɗe. Alkulal kala ngal janguɗa ma gotal e majje naati hen. Ala ko bindata ko ɗum natata hen. Ɗum noon alluwal ngal ɗo gotal timmini windere mon ba gasi. Jangen bo ub bob ɓamtu bo ɗo maskal ngal hoto heedi mbiya yeeso. Ub maskal ngal adi arde. Bob masgal lombi hakkunde. Bob dow masani no mbiyata bo
Up, bub. Les poɗa. Boo. Up, bub. Gasi. Hankadi en timmini ko fate ba. So en gayni janngoyen ɓa. Ɓaane ko gootum. So aɗa wawi tan ba o ɓa tampintama. Ɓa tampintama. On paami ɗon de. Alhamdulillah rabbil alamin. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbani ɗon janngol ɗigga. An noon jiɗɗo jeeyede hen mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ngara kalna sarɗeji ɗi aɗi belma nata janga a yiɗa gacciɗa ndeeƴa. alluwa mon nan ɗon 00221 77 906 14 81. onon suuɗiɓe dental diine TV oɗon janga ƴette juuɗe mon nanode puusuji mon itton ko mbawɗon nanone numéro he gaddon jingere mon e ballal moɗon. onon kadi wonɓe kadi Facebook mbaɗe noon ƴette juuɗe mon e puusuji mon jaltinon ko mbawɗon mbaɗon numéro he so orange mon so wef yetto en nanne e kees meɗen duuso golle men to kuura men wifi men consio meɗen kadi jangguire oɗon balle oɗon jingane balle jingue duuse amin gandi oɗon janga sabu amin jiya oɗon janga oɗon paama noon gandon janguinoɓe ko yimɓe no mon accuɓe haajuji goni e haaju mon ene gollo ne balla on. on kadi ciftoreɓe e seeɗa mo Allah ciftori on o ciftoronɓe hen yala ko en nande famde en kaaɗiɗo Allah walli en ba gasi onon keddi etton Allahji mon joyɗe jangonde mbawonde paamonde wonon kadi on certi e masgal nannagal e nder ba. on kollama ba o to a o naati hen so i o naati hen so e o naati hen so o naati hen so u naati hen gasi ɗo haaɗi wadde ngalɗo kam gasi heddo kadi ndaga non gongal biyetegal ɓaangal. so gandi tan bawa masirte on gandi ɓa gasi ko arwande nde ɓuri sadde hen sa faami tan gotal ngal ɗiggi garawal ngal ɓurata webde e ma yala ko en nande famde ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam.